وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: والرهن جائز ولا يتم إلا بالحيازة. Wallifiiɗo deftere nden on, yo Allahu yurmin mo, yurmina en, wattida en e karamokooɓe ɓen e julɓe ɓen fof, yurmina haa naada en aljanna ɓurɗo toowde. O udditi ɗo mas'ala goɗɗo goo wi'eteeɗo arrahnu. Arrahnu woni tiginde. Ka haala Arab, si ɓe inni rahnun ma arrahin, ma'anahu fi llugati huwa athubutu warrukudu walbaqa'u waddawam. Yuqalu rahana alma'u idha thabata fi makanin wahidin wa lam yajri. Yuqalu rahnu, ko ɓe faandi haray koko tabiti, tabutugol, dembugol, deeƴugol, duumagol. Si huunde no nokku ngootu, nde alaa e sottude, ɓe inna huwa rahin. No gollitiree kadi maanaaji goɗɗo goo. Ɓe inna rahana ala ma tasarrafa, konti hoolorgol. Himo yowiti e ko o waɗi kon, himo hoolori ɗum, mo yowiti e ɗum. Amma sharia on ko honɗum gollitirngol konngol? الرهن في الشرع هو توثيق دين بعين يمكن استيفاؤه منها أو من ثمنها. Maanaa ka haala ɗo, ko garantinirgol ñamaande piihu. Tawa ñamaande nden no waawi yaltugol e kun maa e coggu makkun. Ko ƴettugol piihun tigina fii ñamaande. Tawa kun no waawi yerondirde. Si tawii yoɓoyaaka, si joom mum hendike kun ɗon piihun, o inna min mi yetti Allah. Gasi, jooni no waɗa yo. Ma ñamaande no waawi yaltugol e coggu kun piihun ɗon, ma yoga e coggu makku. A piihun tiginaa kun kun, coggu mum no ɓuri ñamaande nden. Wano jooni goɗɗo ñawlo, o tigina goɗɗum ko tawata tun prix mum on, si yeeyaama ko boni boni o heɓay 15 millions. Ɗum ɗo wiyetee tiginde, garantinnugol ñamaande. Ko huunde dagiinde ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e ka fottangol mofte ɗen, fottanaa wonde nde tiginde ɗo no dagi. Ko waɗi tiginde nden no jogii nafoore fii hiwgol jawle ɗen ta ɗe bonu. Si tawii ñawliiɗo on no anndi, ñawluɗo on no joganii mo fayda ɓuri ko o ñawlii ko, o kanora ñamaande luttaali, fii ta kun makko kun luttu. Karamokooɓe ɓen fof no fottani wonde tiginde no dagi. Amma si tawii wonaa seteeɓe, ko wonɓe ka mum, yaani no sella ka mi tigina piihun an, fii miɗo ñawli ma, mi ƴetta goɗɗum e juuɗe ma, mi naɓa garanti. Hara na e hoore laawol wonde. Seeɗaaɓe e karamokooɓe no wi'i gasata. Jumhur en wi no sella. Dalil tiginde nden ka Alqur'ana, ko Allah subhanahu wa ta'ala wi kon, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. Si on woni e seteyaagal, woɓɓe e mooɗon hatonjini e ñawlagol woɓɓe, on heɓaali windanoowo on ɗum, haray ko tigindeeji hendeteeɗi jogee. Haray mo ñawli ɗon on waɗee goɗɗum tiginde e juuɗe makko. Fii si tawi aroyi alhaali rewoyi e alhaaliiji goo, alhaali, ɓay nawa gasi, ko jonnoɗaami ko jooni yeeyten ɗum ɗo. وأما في السنة فقد ثبت في الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توفي ودرعه مرهونة. Nelaaɗo faati, tawi doloke makko hare on no wallina seeke, no wi'e seeke, no wi'e tiginde. Himo tiginoyi doloke makko gere on, no wi'a ko fii ñaametee, no wi'a ko juuɗe alyahuudijo. Kono riwaayatu Sahihayn ka holli wonde ɗo ko o faatto hari doloke makko gere on no e tiginde. Julɓe ɓen yaari e ɗum ɗon fof, fottani ɗum ɗon, si ko e hoore seteyaagal, jumhur en yaari hay si tawi on tigi no ka muuɗum. Ko waɗi ella won ɗon ka seteyaagal, no wona kadi ka jooɗaa ɗon, ka koɗooli, ka ca'e. No wi'uɗen non, Lislaamu o yiɗaa jawdi bonne. Si tawii jooni e ñamaande nden, woɓɓe goo ñawloto, tawa yoɓataa, ɓe udda e dambugal moƴƴiri. Si oo ɗoo ñawlike yoɓaali, goɗɗo ari ñawlike ɗon kadi yoɓaali, goɗɗo kadi ari ñawlike ɗon wi'i, "Inchallahu," yoɓaali. Si nayaɓo on aroyi, o inna, "Ha, fewndaaki." Defa jon jawdi ndin wowlugol fenaande, ɓay jooni o faalama tun no sortora e juuɗe ɓee yimɓe. Waɗa kadi haa ngal dambugal moƴƴere ɗon ngal udda. Waɗi sa waɗi moƴƴereeji, moƴƴere mo waɗɗa o no rimande ma bone. Moƴƴere nde waɗɗa o no rimande ma bone. Ina Allah faabi ma, ay no heewi ɓe ronki. Ko ɗum waɗi Lislaam on addi ɗum ɗo fii yo ñamaande yo ɗe yoɓe. Jooni non o rahnu ɗo, ko ko tiginte. Tiginoowo on, tiginteeɗo e juuɗe mum on, tiginde nde fof no jogii sartiiji. Tiginoowo on, ko ɓe hara ko o mukallaf. Yajuuzu tasarrufuhu fi maalihi. Ko taw hara ko hellifaaɗo, no dagii waɗa itta makko on ka jawdi. Tiginteeɗo on e juuɗe mum, yandi ko on woni ñawluɗo on. On kadi yo taw hara ko mukallaf, yajuuzu an yatasarrafa fi maalihi. No dagii waɗa itta makko on ka jawdi makko. Amma ko tigintee kon, la budda an yakuna mimma yajuuzu bay'uhu wa yajuuzu al-intifa'u bihi, wa an yumkina an yakhruja ad-daynu min thamanihi aw min qimatihi. Ko ko tiginte, ko joɗɗinte seeke kon, maa ko wallinte tiginde nden. Bee ɗum ɗo tawa koko dagi yeeyugol. Ɓay si tawoyi heɓaaki no ñamande yoɓiree few, haray kaka garanti ɗon, ko on garanti ɗon, ko ɗum yeeyitete, oya henndoo ñamaande mum nden. Ɓay no waawi hara kon ko tiginaa ɗon, kanko haaje ɗum ɗon. Mo mari ɗum ɗon, ko yonata. Jooni ko téléphone tiginaa, téléphone mo 1 million. Kanko ñawluɗo on, o ñawli wano 800 000. Himo jogii téléphone ji soodaaɗi 5 millions. On no jogii haaju e téléphone mo 1 million. Idan, yani, ko bee tawa hara ko ko tiginaa ɗo no waawi ka ɗum yeeyoo. Nawli ɗo ronku ka rewa, yoɓa. Rewete ɗon, ɗum ɗon yeeye o hetta. Ko huunde wootere dagii tigingol, hara dagataa ko yeeyugol. Athimaru qabla buduwi salahiha, wal habbu qabla ishtidadi yajuzu rahanuha wala yajuzu bay'uha. Dinɗe, si tawi no foƴƴi tun, si wata ho ƴoƴu, yeeyataako, no dare harmi yeeyugol. Illa bi shartil qat'i. Kono no dagi tigingol. Ɗan jogii jardin, jardin on no foƴƴi tun, no sella ka mi ƴetta, e si tawi anndaama si ɗum ɗon tettaama ko fanɗi o, ko fanɗi heɓay wano 100 millions. Innen jooni ko kaju, lan jogii kaju ngesa ni e to. Fii ni foƴƴi, njanɗi kono hewtaali taw ka tettete. Sella ka mi ñawlo ma 100 millions, waɗen jardin an, kaju on garanti. Kono fewndo ɗo mi dagaaka mi yeeya ɗe. Ko ko tiginte, be taw hara kadi, ko ko dagi naftorgol. Maanaa mum, dagaaki tigingol ko sewi. Dagaaki tigingol beere. Hay si tawi woɓɓe goo no yeeya, wiyen no yeeye. Ɓeya ɓen no yeeya. Kono dagaaki tigingol ɗum ɗon. Ɗum ɗo, yo taw hara kadi ko tiginte kon, no waawi hendaade. No e kunfen tiginoowo on. Wonaa wi'ugol jooni, awa, mi waɗi huunde kaari tiginde, ñawlan ɗo haa saaba ka, tawa non miɗo anndi ɗum, a waawataa ɗum hendaade. Imma no e junngo banndi, ma no e junngo laamu, ma e no murti. Ko yette soojo mo min mari, murtuɗo few, yaltino juuɗe, yaari no Senegal. Salata ka mi tigina mo. Ma ngelo bambamba dogino mo, naati e ladde. Si haani ko goɗɗo dogay haa ngala hena ngala ɓaƴƴa. Sellata, ɗon ɗon kadi ka tigine. En jogi arrahin. Tiginɗo on. On naɓi goɗɗum wallini garanti. Almurtahin. Ko on woni ñawluɗo on, woni mo garanti on waɗa e junngo muɗum. Jogo ɗum ɗo, jonnami ɗum ɗo. Arrahanu woni tiginde piihun naɓa kun wallina garanti kun. Addaynu, ñamaande garanti on e jogitiiɗo garanti on. Jooni non, ko ko naɓa garanti, no waawi ɗum hara ñaamata, yarata, sottintaake few. No ɗon, misal, ko suudu waɗa garanti, maa ko terrain, maa ko jardin leɗɗe, maa ko lekki. Jooni, ko cimmehi moolanaaki, no waawi madriyeeje seeka ɗo madriye buy, no waawi waɗde garanti. Maa ko leggal rimoowal, ko tawata sottata, hatonjina kadi e dépense. Ɗum ɗo, jogiiɗo tiginde nden on, bi maanaa mo ɗum waɗa e juuɗe muɗum, inna awa ƴettu ɗum ɗo, fii ñamaande ko jonnuɗaami kon. On ɗon wiyetee murtahin. La yatasarraf fi shay'in min hada. Na yo waɗu hay fus e ɗum ɗo. Min ni jooni ko o terrain an ɗo, maa ko ndu suudu an ɗo, ko ndu ɗo mi waɗi garanti jonnan ɗon 500 millions. A jonna 500 millions on, tawaama on 500 millions. Ndu suudu no waawi yeeyeede ɓuri ɗum few. Mi ƴetti 500 millions e juuɗe ma. A hendike suudu ndu, ma kaydiiji mayru o, ma saabiije mayru o. Na ya waɗu toon hay fus, tina hara ko min inni ya waɗu. Wona ya loosu toon, wona ya luwi, wona ya waɗu toon atelier, na ya waɗu toon hay fus. Sabu na jeyal ma goy, a jeyaa goy. Ko waɗa ɗum tun jooni ka gite ma ɗen yana, ɓernde ma ɗen waalo inna ha, ndaarale ɗo. E docteur en ko inchallah ɓe wino, kono ɓay miɗo felliti, fii ɓe yoɓaali. Ɗum ɗo ɓuray 500 000. Ɗum ɓe inni, la yajuuzu lil murtahini an yatasarrafa fi rahni in lam yunfiq alayhi. No woodi tigindeeji goo, no hatonjini e yannganeede. Goɗɗi goo ko ñaamay yaray. Si mi ƴetti jooni nagge, maa ngelooba, maa puccu, maa dammol, mi tiginii e juuɗe maa, mi hendike ɗon jooni wano 500 000. Kol dammol no hatonjini e ñaamugol, no hatonjini e yargol, no hatonjini e dankegol. Ko hombo e men haani dankaade? Tawan ko min, ko min jeyi. Ɗo, si tawi ɗum an a waawataa naftorde hay fus e mum. Huunde alaa ko waawɗaa wiide, yani ɗum ɗo ko a ƴetti nafoore muɗum, haray fere on fof ko e hoore am min woni raahinu on, ko min watta. Si tawi hiɗa waawi naftorde koko waɗɗetee, ɗa waawi waɗɗaade. Ma ko mi tigini kon ko ɓireteenge, ko nagge ɓeynge. Min kam mi woni ton iwgol ton, mi yaha mi ɓiroya nge no metti fii. En waawi yewtude, waɗa négociation jooni, ɓiru, yara. Kono non, monnugol ngol, e konnutugol ngol, e ornugol ngol, e naada yaltina fow ko e juuɗe ma, no watta e sookeeje ma. Ko non si tawi koko waɗɗetee, wano puccu ma ngelooba. Sabu hadis sallallahu alaihi wasallam maaki, "Adh-dhahru yurkabu bi nafaqatihi in kana marhuna. Wa labanu darri yushrabu bi nafaqatihi in kana marhuna. Wa ala alladhi yarkabu wa yashrabu an-nafaqatu." Nelaaɗo maaki, keeci ɗin no waɗɗee, kono non ko e dépensugol ko waɗɗetee kon, si tawii no tiginaa. Ɓiraaɗan yeyre nden no yaree, kono non ko e dépense on, e hoore dépensugol, si tawii koko waɗaa tiginde. O yiltiti, o tentini, ɗum ɗo tun no gaynayno. Ɓay o wi ko bi nafaqatihi, sabu dépense mum on. O yilti o wi, no waɗɗii o wonɗo e waɗɗaade, no fawi o wonɗo e waɗɗaade, e wonɗo e yarde ɓiraaɗan ɗan dépense mum on. Idan en jogii ɗo alhaaliiji tati. E jogii tiginde nde dépensataake few, sottintaako no ɗon. Ɗum ɗo tiginanaaɗo e juuɗe mum on, huunde taw tefu taw yeynu. Ɗen jogii huunde nde tawata egginte yaade e mum. Wano téléphone, wano chaîne kaŋŋe, wano montor, wano piiji ara a jonna inna a wana ɓe jogee ɗum ɗo ton. Ɗum ɗo si naa ko dépensete, waɗɗike mo ɗum waɗa e juuɗe mum on, ko yo dan, ko yo hiw, taw naftor fus. Ɗen jogii goɗɗum yaadete e muɗum, tawa kadi dépensete. Ɗo, haray ko yo ɓe yewtu hakkunde tiginɗo on e mo tiginde woni e juuɗe mum on. Ko hombo e meɗen ƴettata fere on, o hendo kadi nafoore nden. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yughlaqu rahnu min sahibihi alladhi rahanahu, lahu ghunmuhu wa alayhi ghurmuhu." Hadith rawahu Imam Shafi'i wa Daraqutni. Imam Daraqutni qala hadithun hasanun sahih. O maaki tiginde e uddataake, sokataake hakkunde mum e tiginɗo on, joom mum. Ani joom mum ko ñawliiɗo on haa gayni ƴetti ɗum ɗon inni jogo ɗum ɗo, haa mi heɓa ñamaande ma nde mi yoɓite. Wootat baare hakkunde maɓɓe de. O wi lahu ghunmuhu, himo jogii intérêt muɗum, nafoore muɗum, wa alayhi ghurmuhu, kono no fawi mo noon kadi dépense gol si tawi dépense no e nder muɗum. Maanaa muɗum si tawi jooni, hara ko wano taksiwal, e waɗa garantie. Haray ngal gollude. Ko ngal woni e gollude kon dumunne, ko ngal woni e garantie na kon, ko hombo hendoto? Ko joom maggal. addungal joɗɗini garanti ngal. Kono si ngal boni, si poliisi nangi, si pine tufike, si goɗɗum hatonjini, ko hombo kadi ɗum fawi ƴantegol? Ko kanko kadi. Al ghunmu bil ghurmi. Ko mo nafa, hendoto nafa on wo, lorra kan kadi ko e hoore makko yantata. Si tawi joni ko puccu waɗa seeke, ma jiyaɗo, tawa golle. Nafoore ɗum wiyete galla. Galla. Nafoore ko yalti e ɗum wo ma ko suudu, tawa ko luwintendu, luwinama. Ko yaltata toon kon fof, ko jommum, ko rahinu on jeyi. Murtahinu on kañum mara to ngeɓal dey. La tasarruf fi, ɓay wona jeya, na jawdi makko. No wallina yeeso makko ɗon fi yo ɓernde makko nden waalo, o anda jawdi makko ndin perdali ñamande nden. Kono noon wona yo waɗu hay hunde, sina ko wiɗen ɗo ko si tawi koko waɗɗete ma ko ɓirete. No waɗɗimo kanko o jonnaɗo tiginde nden, ɗum woni ñawluɗo on. No waɗɗimo dankorgol ɗum ɗo no o dankorta jawdi makko ndi non. Na win, "A, ɗum koko joɗɗina tiginde, ko garanti non, ɗum anne ɗon. Min na jawdi anni." So o welsinike ha boni, ma o jaggiti kanko tigi o bonni, haray alayhi daman. Ko kanko o yoɓi, o yoɓay, jogi garanti mum. Si boni taw wona jungo makko woni e muɗum few, na welsindare makko ko koddori e Allah, hunde fawaki mo. Wano woni noon no waɗɗi ñawliɗo on, si délai on hewti, yo yawno yoɓa de. Sabu agdu on ko hoore ɗum woni. Na wi ɓay miɗo acci ɗon garanti, min joni no mi heɓi feere wo. O. Haldi fotti mon on yo wanno délai. Si on délai hewti fi kala e acci garanti ton, kono ko ya yoɓu ñamande. Si a heɓi a salike yoɓugol haray a tooñi, ɗano maaki matlul ghaniyi zulmun yuhillu irdahu wa uqubatahu. Ɓowran yororan marɗo, waawuɗo yoɓude ñamaande, délai on hewta, o salo yoɓugol, o inna haami, haami, laɗo maaki ɗum ko tooñe non. Ɗen tooñe ɗon, no newna yo lette, no newna yo wirte. So salike few, haray laamu ngun no newnana hendagol konko tiginano ɗon, ko garanti na ɗon, ƴetta ɗum ɗon yeeyita. Heɓi ɗon kon, no ɓurti ñamaande nden, ɓe ƴetta beru ñamaande nden, ɓe jonnita ñawluno ɗon. Ko lutti kon, ɓe jonnita ñawlino ɗon. Waynondire. La darara wala dirara. L'islamu yiɗa tooñude, yiɗa kadi ya jaɓu tooñeede. Tawi, joni aren ndaren ko honno kanko o wi ɗo. O wi, "Warrahnu jaizun." Tiginde no dagi. En jantike dalimi. "Wala yatimmu illa bil hiyazati." Timmata non tiginde nde wi'e hi woni tiginde, finde selli hakkunde maɓɓe, sina mo ɗum naɓa e jungo mum on hendo, murtahino on. Si mi inni joni, joni nan ɗon 1 million ɗon haray, mi waɗay téléphone tiginde, téléphone yeeyeteɗo 2 millions. Inna awa. Jonnami 1 million o. Fannin mi ƴettal téléphone o mi jonnuma. Haray ko wiyete tiginde kon timmali. Ñamande nden timmi kono tiginde timmali de. Minata, "A, mi kaari no ñawlinmi ɗo, kono noon miɗo waɗi tiginde téléphone e juuɗe makko." Waɗi tiginde a jonnali. Hiyaza ko be o hendo, o inna awa gasi joni, awa ɗo haray en ka halduɗen ɗon. O wi, "Wala tanfa'u shahadatu fi hiyazatihi." Wo nafata seede hendagol ɗum ɗon illa bi muayanatil bayyinati, si wona hara seedejo on yi'u. Ɗum ɗo koko tawata no yaade e muɗum wirnode, wano téléphone hoy, wano, montor, wano piiji ɗo ka tawata on tigi no wawi wattugol ka jiifa ma ƴettugol naɓa ka suudu muɗum mankoya. Ɗum ɗo E wi'ugol jooni, awa, min wanno, mi waɗi seede, wonde, awa, ko kaari woni seede, mi waɗi tigi nden, tawa seede on yi'aali. A, mi waɗi ma seede wonde miɗo ñawli kaari 1 million, miɗo tigini toon téléphone Samsung yeeyeteeɗo e 2 millions. So o wi ɗon, awa, kamɓe ɗo ko muallif on ko wi kon, wonde ɗum noon tun gaynata. Ko waɗi, si en aroy pooɗondiroygol, min na min téléphone mo mi naɓuno on ton, ko Samsung Galaxy, ko huunde kaari on ko 5 millions yeeyete fewndo. Ay ni o woye Samsung Galaxy mo adduɗon ɗo on, ɗin ko 2 millions wona yeeyede. E ko on woni seede, ko kaari. Ene hii, ko onno, e min mi yi'aano mo dey, ɓe yeetun lan tun wonde ko téléphone, ko Samsung Galaxy, ko ɗum wonno ko ɓe waɗi tiginde. Andi haa jooni gaga ñalli ɗon waali. Kono si tawi o yi'uno ina, a, mi yi'a mo. Aha, way ko oɗo tigi, ko o ɓe hollunoomi ñande ɓe ƴettuno ñamaande nden. Kono si tawi ko selli, ɓuri sellude kon, si tawi ko hoolaaɗo, sifaama haa laaɓi pos, wayi wasi himo yi'i, wayi wasi himo reeni, hara no ƴette. Kontete ko hiyaasa. Amma ko tawata eggintaake, si ko terrain, on tigi ni, a, miɗo ƴetti ɗo 200 millions e juuɗe Alaaji Kaari. Ko oya terrain am wonɗo ko ba, ya ɗa, ka, sa yahi ka T5 ko ala yawriɗo nga numani, aha, wayi miɗo andi mo. Ko on mi waɗi tiginde nani, ɗum na be o yaha o yi'a. Wirnu ɓeyni la yughabu alayhi, yani wirnutaake e muɗum. En faami ɗo ka? Tayyib. O wi, "Wa damanu rahni min al murtahini fima yughabu alayhi." Garanti ma yoɓutugol tiginde nden, si tawi no yaade e muɗum, ko mo tiginde nden waɗa e jungo mum on, ko on ɗum fawi. A jonni lan 1 million, mi jonnima téléphone garanti, Samsung Galaxy. A yaade e makko, ko heɓi mo wo ko an. Aɗa ɗo, e, koddori Allah yani ɗo hin, honno koddori Allah yaniri e mum? O wi ɗo, annahu yakunu muttahaman. No waawi ko faala ko ñaamugol ɗum ɗon, hewre hotta kadi ñamaande makko nde. Kono ko selli kon, si tawi ko hoolaaɗo, tawi na welsindaare makko few, wona kanko kadi tewi bonni few, koko ari ƴetti, masalan, o naɓi téléphone o waɗoy e ka o yeeyata ɗon, bandi ari fusi nokku on ƴetti fof. Ma ɓe nangi mo kala, ɓe ɗeɗɗi mo, ɓe jaɓi. Ɗo o fawata ko fes. O wi, "Wala yudmanu ma la yughabu alayhi." Garantinnataake non ko tawata wintaake e muɗum. Si tawi, e misal, terrain waɗaɗo garanti o, goɗɗo ari fuɗɗike mahude ɗon, wi ko kañum jeyi. Ɗo jogiiɗo terrain o, mo terrain o waɗa garanti e junngo muɗum, hay hunde fawaaki mo. Ma ɗum ko leɗɗe, goɗɗo ari soppiiɗe. Ma ɗum goɗɗo ari ko dinɗe, goɗɗo ari tetti. Oya, mo waɗa e junngo mum on, on ɗon o mara affaire, puisque o arta o ayna ɗon jemma ñalorɗo. Ko haani aynugol ngol, ko jeyɗo on. Ɗon o wi ɗo haray o ƴetta garanti. O wi, "Wa thamaratu nakhli arrahni lirrahini." Dinɗe tamarooje tiginaaɗe, ko jeyi dinɗe ɗen ko tiginɗo on. Si mi waɗi jooni leɗɗe mango, mi tiginaniima leɗɗe mango ɗo, min ni awa jooni addu ɗo 2 millions, hino ɗo leɗɗe mango 50 no ɗo, ɗe rimi haa liiƴi. Lutti ɓe ɗe ɓenndu. A wi awa, en haldi ko e nder lebbi ɗiɗi, mi yoɓite. Ɗen mangore wootere to memu dey, ko min jeyi. Si na hara min no mi okkiima. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo. Bi maana an ñawluɗo mo garanti o waɗa e junngo mum, ko o garanti ɗo na an jeygoy. A jeya. Ko ɗum waɗi a haana waɗde toon hay fus. Si na hara ko jeyɗo on wii ma waɗ huunde ka duncitor ɗum ɗo, an kadi waɗ ɗum ɗo, an kadi ɗum ɗo ella ala. Si tawi ko suudu, so wi hoɗu nder toon tawa, ella ala. So wi warru ni, almi kono na an tun ya ƴettu, awa ɓay jooni himo jogii toon mbuuɗi an ɗin. Mi mo o no gasa gollitiray ɗi. Min kadi ɗum ɗo salla jami huutoray. O wi, "Wa kadhalika ghallatu duuri." Ko non kadi nafooreeji galleeji ɗin. Ghalla ko tawata galleeji ɗin ko luwintee kon, location majji on ko ɗi rimata kon, ko ɗi yaltinta kon. Ɗon ɗon kadi ko tiginɗo on jeyi, c'est ko galle makko. Ko o waɗirde e junngo maa ko ɓay himo ñawli ma. Wal waladu rahnu ma al amati ar rahni. No wi'e al amatu rahn, si woni ma ar rahn, ɓay ko masdar, ko ƴetta tadhkir e ta'anis e jam'u e mufrad fof, kañ ko mufrad ƴettata, mufrad muzakkar. Si a addi mo noon, ka ismul fa'il, ismul maf'ul, ɗum ɗo aray. Si wi'a wal amatu al marhunatu. Adi marhuna. Anis on. O wi ɓiɗɗo kadi ko tiginde wondude e korɗo tiginaaɗo. Taliduhu ba'da rahni, taway o jibinii mo ɓaawo tiginaama. Ko korɗo sowiiɗo. On tigi tiginoy, joɗɗinoy seeke. Ɗo e délai ka o yoɓata ñamande ɗon hewtugol, korɗo on jibina. Wota jog mo o waɗa e junngo mum on ñawluɗo on, tawi no, "E, mi yetti Allah jooni, si Allah jaɓi, ɓay ko neene on tun addunoɗaa. A ko neene on tun hetta, ɓikkun kun ko min jeyi." O woye. Haray ɓikkun kadi wonti noon kadi ka tiginde ɗon. Ɗon, kanko tiginɗo on, ñawliiɗo tigini on, jooni ɓikkun kun mi hettay kun. O yayni o, ɓikkun kun e neene mum fof no ɗo taw. Haa tuma ñamande nden fof mi lanni hendaade. Mi lanni hendaade ñamande nden. O wi, "Wala yakunu malul abdi rahnan illa bi shartin." O addi ɗo ko ɓattondiri kono serti seeɗa. Jooni noon, si tawi goɗɗo tiginoyi jiyaaɗo, tawi on jiyaaɗo no marno jawdi, ado o tigineede, ndin jawdi ɗon naatata e ka tiginde. Wiyataake jooni awa, jiyaaɗo on himo jogii, mo jogino 1 million. Jeyɗo mo on ñawloy ko ɗo 50 millions, ƴetti mo naɓi, joɗɗini seeke. Inna, a, o no mari 1 million, on 1 million kadi ara e watto ɗo goy. Mi jogo daga fow. O wi o. Jiyaaɗo on ko o mari ko ɗuuɗi o, si mo marno suudu, ma mo mari otowal, ma himo mari jardin, ma himo mari motooru, ɗum ɗon naatata e tiginde nden few, ko kanko shakhsiyan, kanko ɗo mo on jeyto, ɗum ɗo naata e rahanu on few. O wi illa bi sharti. Si na hara, ƴetto o tigi nden o inna, way, jooni Alaaji, miɗo waawi jonude o e o 50 millions ɗo. O jiyaaɗo ɗo wona tiginde. Kono noon ko kanko e motooru makko ndun fof. Fof ko gaa mi jogotoo. Si mi heɓi haaju ka mi nula mo, o ƴetta motooru ndun o yaha, o ara. Min jaɓi, en no min jaɓi. Halas. Al muslimuna ala shurutihim. Kono si tawii wonaa ɗum, ɓe haaldaa ɗum, ɓe fotti. Jaɓoowo tigi nden wowlaali fii motooru ndun. Wona haa ɓe haalda, ɓe fotta, o henndoo, oya, o jonna mo ñamaande haa o gayna, oya jonna mo jiyaaɗo on. Woni, habbela. Imo jogii motooru ka, hi. A, ndun non kadi bee tawe gaagoy. Ɗon haray dagataako. O tiginde no sella ado mi hendagol ñamaande nden. No sella ka lannduɗaa mi inna, ha, si mi ñawlay on ɗum ɗen, on adday garanti. Sella, mi naɓa garanti on non, mi hendo ñamaande nden. No sella, waɗen junngo e junngo. Ihin, ihin. No sella, haa janngo ina, docteur, miɗo faalaa yo addu goɗɗum garanti nan. A hutilan. O naafii ɗum ɗon. Kono mi faaltu yo addu. Jooni adde oto am on ngal ɗo, ɓay ɗum muraan ɗum ɗumannaaki. Mi diisinike ga ɓeyngu nden, ɓe inni lan haray mi waɗi risque. Mi taw muraan ɗum ko risque. Hannde wonaa juutugol waare woni soobe. Adde. Anndi ɗum ko ɓaawo ñamaande nden waɗi. No sella ka on tigi ɗaɓɓoya garanti e juuɗe mo o ñawli on. Ɓaawo ɓe gayno ko fii ñamaande nden few woni ñallal, balɗe ɗiɗi, balɗe tati, lewru. Tawoyay non, mi ɓaya jooni lan, a lannanoo ko lan garanti. Mi jonnataama garanti hannde kadi. O woye, jonnu mo. En faami ɗum? Tayyib. O wi, "Wa ma halaka bi yadi amini, fa huwa min arrahini." Ko halkoyi kon boni e junngo hoolaaɗo, ɗum ɗon haray garanti mum on, lorra mum on, tana mum on, ko e waɗɗo tiginde nden on, jonnuɗo on. Mi jonniima téléphone e hoore ya ñawlan 1 million, o téléphone woni garanti. A jokki an téléphone on ko a hoolaaɗo, fof no hoore ma no anndi an na a bonnoowo fep, wona a kilun kalunjo. Téléphone on boniriima no wiirɗen noon naane. Haray ko min naɓunoɗo téléphone on, ko min jogii conséquence on, a yoɓataa. Ma en haldi, en fotti, ɓay jooni no waawi tiginden hara ko e junngo tammo woni. Junngo tammo. Anndi min ñawliiɗo on, an ñawluɗo on woni juuɗe ɗiɗi. Inne jooni, jonnen o téléphone ɗo docteur Alphadio, yo ɓe jogano en mo. Haa tuma o woni e junngo amin. Si o bonoyii ton, ko an ñawluɗo on ƴetti mo tiginde, kaa ko min ñawliiɗo waɗi mo tiginde on, ko hombo e men ɗum perde o yiltanto? Ko yoore amin. Ko ɗum woni ko faandaa ɗo ko. Ɗum noon woni téléphone on ko e junngo ma an, woni junngo ɗimmo ngon. Junngo arano ngon ko ittuɗo téléphone inni ihi, ɓay a ñawlinan ɗum ɗo, jogo ɗum ɗo. An jaɓuɗo on, an woni junngo ɗimmo. Woni ko e junngo ma, si tawi ko a hoolaaɗo, feeñaali wonde a jagguto ma a weltindi, perte on ko mi rondoto. Woni ko e junngo tammo. Ko haa ɗo o adduno fii ko yowiyetee fii tiginde. Taban sellata ka tiginde ɗon. Min na jooni ihin o téléphone ɗo, mi waɗi o tiginde fii 1 million on. Kono noon na yeeyeteeɗo dey. إذا اشترط الراهن عدم البيع عند حلول الأجل، عدم بيع الرهن عند حلول الأجل لا يصح. Sabu na jooni no waawi, si min jooni o téléphone, on noon o na yeeyeteeɗo. Maanaa muuɗum, si tawoyi lajal ngal yoni, mi yoɓaali ma 1 million o. En haaldiino, en fotti wonde o téléphone na yeeyeteeɗo. Ko on no watten noon jooni? Haray haqqe, haray ko o waɗanoo kon fii muuɗum nafaali. Ko waɗi tigi nden ko waɗanaa, ko si lajal ngal timmi, e ñamaande yoɓaaka, rewtee ɗon, yeeyitee. Si tawii ɗum ɗon watta, haray maanaa alaa, nafoore alaa ko tigi nde waɗanaa. Ko ɗum on sharti ɗon jaɓataake few. Si tawii le ɓe waɗino on sharti ton, haray la, ñaawoowo on, qaadi on, juge on, la justice, himo waawi bonnugol on ɗon fes, o inna, "Hee, oo ɗoo sharti, ko sharti bonnuɗo e daginɗo ko harmi, harminɗo ko dagi, ɗo oo ɗon gasta, menen men yeeya." Ɓe jaɓa téléphone on, ɓe yeeya, on tumaati ɓe yoɓita ñamaande, si luttii ton, ɓe jonnita mi. O arani masala goɗɗo goo, wiyeteeɗo al ariya, awil ariya. Al ariya, ka pular men ko luɓal. Luɓal, ka haala arab, al ariya huwa ibahatu intifa'i aynin. Ibahatu intifa'i aynin yumkinu istifa'u al-manfa'ati minha ma'a baqa'iha, thumma i'adatiha ila sahibiha indama yatlubuha. Ko wiyetee aariya, ko dagingol naftorgol piihun kun tawata no waawa naftoreede, nafa makkun no waawi henndaade, tawa jaati makkun on bonaali. Kun nattoyee non ka joom makkun. Ɗo luɓelano téléphone on. Ihi. Waɗa calcul. Calculira, ma naɓira message, ma tirora photo, ma waɗi, an min duncitora. Wawno noon, Lannaali, mulaali, yewaali, jonnitaa mi. Luɓee lan ɗoo, kun keri hummoo ɗon. Hannde menen fokkitire mo ko mi mari kileeɓe. Keri hoy koy yonaali, awa hino keri hun kun ɗon. Ƴetta keri hun kun, o yaha o ñalla remirde, o artira kun. Luɓee lan kun wure hun mon ɗoo, maa nde wurere mon ɗoo, meɗen jogii haaju, meɗen jogii jama. Meɗen faalaa pileetiije, meɗen faalaa wure, meɗen faalaa ɗun ɗoo, meɗen faalaa ɗun ɗaa. Haa ɗun ɗoo feƴƴa, men artire. Ɗun wi'etee al aariya. Ɗun ɗoo no rerɗinaa moƴƴi ka shari'a. Allah wi'i, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Wallondiree e moƴƴere, e kulol Allah. O feli ɓe jaɓataa luɓugol ɓen. O wi'i ɓe, "Wa yamna'una al ma'una." Hiɓe haɗa wallitorkoy, luɓeteekoy, wurehoy, binngahoy, pilentihoy, kerihoy, e yo burmeetihoy, e ko wayi tawana non. Ko ko haani luɓude ko okkugol duncu. Maanaa ko okkugol duncitorgol huunde nden, duncu mayre on, e nder dumunne toɗɗaaɗo, on tigi hetta. En anndi ɗoo, sharti on yo taw hara si duncitoraama luttay, jaati mun on luttay. A jooni, luɓee lan ɗoo nden hiraande mon. Luɓee lan o salaade ɗon. On artiray, luɓee lan tun. Gasata. Luɓee lan ɗon kun koya yeehun mon ɗon. Ko si duncitoraama, tawi si duncitoraama lannay fey, ɗon ɗon gasataa ko luɓal ɗon ko dokkal tun. O wi'i ɗoo, "Wal aariyatu, luɓal, mu'addatun, ko ko jonnitetee, ko artirtee." O wi'i, "Yadmanu, ay, yadmanu al musta'iru ma yughabu alayhi." Ko wirnotetee e muɗum. Luɓal, ko tawata on tun ƴetta yaada e muɗum, kañum tun, huccoya kañum tun, goɗɗo o annda reena. Kanko ɗoo o wi'i, si ɗum bonii, luɓiiɗo on yoɓay. No wela ɓe luɓooɓe on. Kono tafsil no woodi, détail no woodi e muɗum. Si tawii luɓiiɗo on, o gollitirii ko o luɓaa kon ɓuri ko ɗum haanaa gollitireede kon. Maanaa o ta'adda, o jaggiti, huna yadman. Otowal ngal, ko ngal ƴetta ko tonne 5. O sarsi e maggal tonne 7. Ngal paani, ngal boni. Woodii ko dirti e maggal. Kala ko waɗi ngal ɗon, kanko luɓiiɗo on, o yoɓay. O luɓi ko huunde nden o golliri nde ko tawata naa ɗum fes nde gollirte. Ko oto personnel, ko wowa ko ƴettugol yimɓe tun. O waɗi ɗum, adir ɗum marchandise, adir ɗum dolle, boni, o yoɓay. O luɓike, a, luɓee lan otowal ngal ɗo, mi yaha haa Kindiya, mi naɓa ngal ɗo Kindiya, mi arta. O feƴƴoyi Maamu. Tanaa heɓike, o yoɓay. Ta'adda. Aw farrata. Ma o welsindoo, burwete on o acca mo yaasi, o ferma cour on, o naata o waalo. O yaltoya, mi yaali burwete on de, mo mi luɓino on burwete on, mi yaali mo. Ko on to accunɗon mo, ko ka ɓaawo kuuru. E? Ko burwete mooɗon on accay mo ka ɓaawo kuuru. A, mi yaa tun ɗa, mi yegiti ɓe noddi ɗo téléphone, mi dogoy toon tun, mi ɗumani, mi ɗumantinni. Awa, ɗumani, haa ɗumantino ɗon addanon min burwete nani. Ida thabata tafrituhu yadman. Si tabiti wonde o welsindi, tawa piihoy makko kanko naa ɗon o marata koy. O hiwiraali no o hiwirta piihoy makko koy haa ɗum boni, wujjaama. Ɗo haray o yoɓay. Hal yajuuzu lil musta'iri an yu'ira shakhsan akhar? La yajuuzu illa bi izni al mu'iri al awwal. Si a luɓike goɗɗum, a hendike. No dagii an kadi ka luɓaa goɗɗo? Wona yowa yowi. Dagaaki ka waɗaa ɗum, so wonaa hara a duŋini luɓuɗo ma on. Inna, Mi gollitirno ɗo brouette on e peelije ɗen, mi gayni. Kono ɓe kawtala ɓe ɗon kadi inni yo mi luɓu ɓe. Kamɓe kadi ɗon e nder ñallal. Ɓe kuulde ɗon daaluwal. Ina awa ella ala, ɗo gasi. Hay bi idne. Kono ƴetta tun ɓay no foddi. En he, walle men ɗo he. Taw ɓe anndata ɗum. Men janngo hara on hetti. Ta'addayta. Dagaaki. Ɗon kala ko waɗi, si tawi on tigi jaggutu, ma o welsindi, o yoɓay. Kono, si tawi luɓal ngal, luɓiiɗo on ko luɓaa kon ko huutortee kon netti juste. Ko ɗum o waɗi, tun koddori Allah ari boni. Bonugol. La yadman. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen, la yadman. Ɓeeɗa wi ɓe yadman, woɓɓe goo wi hay ɗum. Si a luɓike lan ɗo otowal ngal, a ƴetti ngal ɗo, yehi ɗo e Kindiya. En haldi ko haa Kindiya. Yehi ɗo haa Kindiya, yehi e moteur on fetti ma, pineere tufike ma, ɓe wi yadman. Ɓe dallinori ɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, alal yadi ma akhadat hatta tuaddiyahu. No fawi junngo, ko ngo ƴetti kon, haa tuma ngo artiri ngo jonniti joom mum. Fawi ngo. Ko ngo ƴetti kon, ko yo ngol artir. Si alaa, ko yo ngo yoɓu. Kono ko selli kon, luɓal ko e minal ma'ruf, ko waɗugol piiji moƴƴi. Si tawi luɓiiɗo on ko haani gollitirde kon, ko ɗum o gollitiri, koddori tawi ɗum, ɗi piiji fof kadi no mari balɗe. Balɗe mum no eɓɓa. Tawi balɗe mum lanni e junngo on tigi. Tabiti wonde na welsindaare, wona tembete, kono boni. La yadman. Al aminu la yadman. Neɗɗo holniiɗo, holna halfina huunde, hay si nde boniriimo, o yoɓataa koy. Enen noon en anndaa ɗum. O yoɓay. Min hakkitande ngalaa e ɗum. Ɓay o ƴetti ɗum, o yoɓay. Mi halfinno mo. O wi, fii wujjaama toon. Min ko an kon wujjaaka. Halfinii goɗɗo. En aroyi e kalifu jooni. Halfinii goɗɗo. Ɗum perdi. Haray an kadi ko maa kon perdi. O wi, "Wala yadmanu ma la yughabu alayhi min abdin aw dabbatin illa an yata'adda." O wi, oo ɗoo luɓaaɗo, o yoɓata ko wirnudataake e mum, ko yaadataake huccude e mum. O waɗi misal on, wano jiyaaɗo. Jiyaaɗo, si a luɓike goɗɗo jiyaaɗo, luɓee lan kun payku mon ɗo, kun naɓanam ɗo dolle ɗo haa ɗo ka amen Koobaya to. Ani an tun a yahata mum naata ka suudu weddoda e mum. Seet ko téléphone, a ƴetta téléphone, yaha an tun, ferma ka samuna. Ɗo, maana mum, ɗum ɗo si tawi Allah yanoyi e hoore muɗum, ɓe wi ɗo a yoɓata, kono noon kadi si ko daabe. Ɗum ɗo fof o waɗi qaydi on, o wi illa an yata'adda, sina hara o jaggutu. Yo wattu ɗon kadi, aw yufarrit, ma o welsindo. Ayi, ta'addi, jaggutugol ko kanko tigi waɗi ko tawata na noon haldira. Imma o feƴƴintinna e taaqa ko ɗum ɗon waawi gollude kon, ma o gollira ɗum ɗon tawa na ko ɗum ɗon ɗum waɗana yo gollu fii ɗum ɗon, ma o feƴƴintina ka halda yo hatte ɗon o yahoya yeeso, ɗum ɗon ko ta'addi kanko tigi waɗi. Tafriitu on, welsidagol ngol ko accudugol e yimɓe. Ɓe gerdano ɓe gerdi o, a boni. Wallahi min ko min luɓino, kono ɓe ƴetti ɗo min yo fayɓe amen ɗumano ɗo. Ɓe ɗumantini, ɓe hakkita, ɓe bonni. Farrata. Ma o acci ka ɗum duwaka acceede boni. No wiirɗen noon. Ɗum ɗo fof si ida sabata hada fa huwa, hein? Fa huwa damin. O arti e masala goɗɗo goo. O arti e masala goɗɗo goo, ko wiyetee al ida, halfingol. Kalifu. Ɗo ko luɓal wonnoɗen e mum. Etoɗen no wakkilaago yimɓe buy luɓugol ngol, problème alaa, ɓe luɓay. Ɓe luɓay burmeetiiji, ɓe luɓay peeli, ɓe luɓay planche. E haajuuji men ɗin kam fof, alhamdulillah, no woodi woɓɓe sooduɓe wure, wureeje njane, e pilentiije, e ɗuma, e piiji ko duncitorte ka haajuuji, ka peeraaji, ka dennabooji. Ɓen ɗon, ɗon ɓe waɗi ɗum fayda waqf, konti waqf, fii Allah. Arɗo wo ƴettay. Problème on ko seeɗa artata. Haajuuji ko naɓortee kon, ko miranji ko yahata ka haajuuji kon, ko fayda hay feccere nden artata. Ɓe, woɓɓe yaara to naɓira toon, yettotooɓe ɗuuɗe muɗum haa feƴƴita. Almuhim no yimɓe jokkere ɗan nden ɗen wakkili moƴƴi, ɓeyden. Yo Allah ɓeydan marɓe ɓen bus, ɓe mara ɓen kadi yo Allah okkor ɓe. Ɗon aray, ɗon telen ɗon ella ɗuuɗa foti. E kalifa on, al ida'u. Al ida'u, al wadi'a huwa tark. Lidhalika qala Allahu ta'ala, "Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Ma wadda'aka, ay ma tarakaka. Ma taraka ihsanahu ilayka bil wahyi. Wadi'a hiya al amwal allati tutraku inda yadin aminatin li hifdhiha, thumma raddiha ila man awda'aha mata talabaha. Ko wiyetee kalifu, ko jawdi ma piihun waɗetee e junngo hoolaaɗo fii yo maru, haa tuma joom mum ƴanti wo hetta. Wota alhaali anndu ka woni non goy. Laaɗo maaki, "Addil amanata ila man i'tamanaka wala takhun man khanaka." "Wa an tu'addul amanati ila ahliha." Allah yamiri en, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Ko yen jonnuto hoolaareeji ɗin yimɓe majji on. No jeyaa e muɗum o kalifu ɗo. Jaɓugol kalifu, karamokooɓe ɓen no yeddondiri ɗo moƴƴi non. Est-ce que jaɓugol kalifu ko farilla kaa ko sunna? Woɓɓe wi ko farilla, woɓɓe wi ko sunna. No waawi wonde sunna. No waawi wonde ko harmi. No waawi wonde ko dagi. Ko alhaali on. Si tawi jooni, e misal, bandiraɗike goɗɗo no jokki mo no faala, o ara haa hewta, an e jogi place. O woni, "Mi halfino ɗum ɗo, mi halfino ɗum ɗo." O jonnima ɗo, jaɓugol kalifu on ɗo no waɗɗi. Fii woto jawdi makko ndin perdu. Si tawi ko dandugol jawdi ndin, si a jaɓaali ɗon, on kalifu ɗon jawdi makko ndin perday, haray jaɓugol kalifu on waɗɗike. No yiɗaa, si tawi jawdi ndin perdata, kono o tampay, wona e ɗaɓɓugol, e miɗo addi ɗo goɗɗo na faala ko mi halfina ɗo, ko mi koɗo, haray miɗo faala mi halfina on ɗo haa weeta. Tawa si a jaɓaali, o yahay o jinda, o yango haa o tampa haa, ɗo no yiɗaa, ya jaɓa mo kalifu. Si tawi yimɓe no ɗuuɗi, fof ko taakanjo. No faala halfino ɗi mbuɗi ɗo haa bimbi. No yaade ka balliye ga, mi halfina on ko ka butiki ɗo haa bimbi. Ɗo jogi coffre-fort, mi jogaaki kono ɓeeɗa no mari. Ah, ɓan, yo naɓu ka ɓeeɗa. Maana halfinteeɓe no ɗuuɗi. Ɗo no dagi ka jaɓa. No harma jaɓugol, si tawi a anndi ko o wonma e halfinde ko ko wujja. No harmi jaɓugol kalifu. Ma ko ko o jogii ɗo, ko ko harmi. Ko cigarette, ma ko beere. Aynu mum on dagaaki duncitorgol, jaɓugol on kalifu ɗon kadi no harmi. Si a anndi a hoolaaki hoore maaɗa, ɗa anndi ko a yettotoojo tigi tigi on. E hino ko jawdi. E a anndi noon fayda wonki maa kin e jawdi ndin. Welaa senndindirde. Hiɗa tanƴini si ɗum ɗo o acci ɗo tun alhaali aray rewa e muɗum. Ɗo kadi no harmi jaɓugol. Ɗum ɗo ko nii woni ko selli kon, ko konnguɗi karamokooɓe ɓen, ko nii ɗi waawa cippinireede. Ko alhaali on ñaawata huunde nden. Yo on tigi jaɓu kalifa on, kaa taw jaɓu. Kono noon, si tawii on tigi no hoolii hoore mum, no hoolii ka mankata ɗon, haray jaɓugol ngol no moƴƴi, o heɓay baraaji. Sabu Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, Alla no daranii wallugol jiyaaɗo makko on e haajuuji makko ɗin, fannin himo wallude jiyaaɓe ɗimmooɓe makko ɓen. O wi'i, "Wal muuda'u", halfinaaɗo on. In qaala, si o wi'i, ɗo ari jooni, ɓe ari yeddondirgol goy. Halfinaaɗo on inna, "Radattul wadi'ata ilayka." Mi jonnitiino ma ko halfinoɗaa mi kon de. Mi jonnitiino ma, mi nattiino ɗum. O wi, suddiqa, o goonginte. Illa an yakuna qabadaha, si naa hara o woniino, o tamiino ngal o kalifu ɗo, bi ishhadin, e seedeeji. Si tawi goɗɗo ari ni, miɗo faala o halfinde ɗo 5 millions. Kaari e kaari, wonnanan seede, mi halfiɓe 5 millions nani? Ɓe inna awa. Ƴetta 5 millions on ma. Mi aroya mi ƴanta. Mi jonnitino ma. A yejjiti are ɗo hanki mi jonnitino ma. He, o on jonnita Allah. Ɗo konngol ma ngol jaɓataake, si ɗo ndeyɗa jonnitan mi wo, inna a, docteur, fewndo ko halfinano ɗo mi on adduno seedeɓe ɗo, noddoyeɓe kadi aron ɗo. On noddata yimɓe. Halfin gollan, aron onon tun ƴanton. On adda ɓe nodduno ɗon ɓen kadi. Ma ɗum mi ɗaɓɓa woɓɓe goo, ɗaɓɓen woɓɓe goo ɓe wona seede on nde mi jonniti on. On faami? Ko dunge, ko yowiraango ngo yowtirte. Amma si tawi ko hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo tun, hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo tun, o addi, mi addi 5 millions, min ni jogani lan ɗo. Mi halfini on ɗo haa janngo. A wi o mi jonniti on. Nde wonno goɗɗo ƴettata mbuuɗi mum halfina sina mo hooli. En wattane yila siɓiɗe Al Amin hoolaaɗo no annda kala mo ƴettata jawdi ma jonna haray fewndo ɗon hiɗa hooli mo. Ko ɗum waɗi ɗon on ko o wi'oyi wo ko ɗum taho sina dalilji heɓo wonde o jaka ko fenowo. Imma o welsindi, ma o tewi, o bonni. O faala wadde kinim kalmo. Wa in qala dhahabat, fa huwa musaddaqun bi kulli halin. O wi si boni, o wi ani kalifa on dhahabat, mana dhahabat perdi, wujjama, sumi, waɗini, wattitini, ko o gonginteɗo e alhaaliji ɗin fof. O wi ɗo alhaaliji ɗin fof, honno ngo faandi ɗo? Foti fewndo ko halfina seedeɓe waɗano, ma foti seedeɓe waɗano ka. Si tawi tun ɗo ko o nawigol mi jonnitima, ko wigol a wujjama, ma perdi, ma majji, ma waɗini, ma wattirini, o wi ɗo o gonginte. Ɗum ɗo no waɗa qayid, sina hara tabutu wonde ko o fenay. Mo gasa o wole ɗum yeeso. Wal ariyatu, o wi, o yiltane ka ariya to, o fotno, o fof o waɗa ɗon nokku ngotu. Wal ariyatu la yusaddaqu fi halakiha fi ma yughabu alayhi. O wi luɓal ngal noon, luɓiɗo on si tawi koko yaadete e mum, wonde e mum, wirnode e muɗum, si o wi'i ɗum ɗon awa boni, perdi, ko on to, o gongintaake de. Ɗo sinara o addu dalil. Wallahi boni, honno boniri? Ko ni e ni mi warri, boni. Mi hari ko hombo wonno ɗon? Kaari en, kaari en fof no hiɓe andi ko hunde kaari mi waɗi ko ɗon boni. Kaari nodde, eyi, ɗum ɗo, mi luɓuno kaari ɗum ɗo, o wi lam boni. E hari ɗum tawano ɗon, hii, wallahi ɗum ɗon ko gonga makko, ɗum ɗon ko koddori Allah. Ɓay, no waɗiri ɗon ni ɗum ɗon, ɗum ɗon hay si ko onon non alaaji en. Ɗum ɗon waɗayno, ɗon o jaɓete. Ɗon jaɓete, kono be ɗon o adda seede. O ɗo halfinaɗo, ni halfinaɗo e luɓiɗo, no serti seeɗa. No serti seeɗa. O andi kalifu. Kalifu ko tawata ko obligatoire ji ngurdan ɗum non. Neɗɗo wawata marde jawdi mum ndin fof. Ko e ma halfinoya ka banque, ton ko kalifu on. Ma halfina ka julaɓe jogiiɓe coffre-fort ji ɗi. Ma halfina ko heewi kon do taway, hay si a mari goɗɗum e kumfen maɗa, hara no woodi kadi ɓe halfinɗa. Joni noon, si tawi en wata wonde ɓaawo kalifu, si tawi halfinaɗo o si boniri ɗum o yoɓinte, yimɓe ɓe jaɓatande kadi kalifu. Haray tana ari. Haray tana ari. Si woni joni hay goto ɓay Si on tigi halfinaama, boniriimo mo, ma wujjaama, ma ɗuma, o yoɓinaama. Si goɗɗo adde ɗon kalifu, ko honɗum o wiyata? E ɗaɓɓe kana oɗon. Min ko Allah anndi hono mi sertiri e ustaas kaari. To anndi on fof on nana ɗum ka. Ko ɗon mi yoɓini mi ɗo, 100 millions mi yoɓi ɗo. Ɗi mi jooma junngo, mi jooma koyngal. Mi jaɓata kalifu aduna. Ene jooni noon ko be en anndi, mbuuɗi ma ɗin fof a waawataa ɗi jogaade. Ko be halfina. Ko ɗum waɗi ɗo, sharia on inni tawa mo halfinta on yo tawata hoolii mo. Ɓay noon ko hoolaaɗo kam ma, si o wi'oyii ma boni, tawi a heɓaali preuve wo ko hollata wonde ko tembete ma ko kilun kalunyaagal, ko yaa jaɓu. Jaɓa wonde ɗum na arsike ma, hay si ko e junngo ma wonno bonay. Wa man ta'adda ala wadi'atin, o wi mo jaggiti e hoore kalifu, o artani en ka kalifu ga, daminaha, o fawtoto ɗum de. O anndi o wino ga, wa in qala dhahabat, fa huwa musaddaqun bi kulli halin. O wino si tawi o wi a perdi boni, o jaɓante woni fewndo ko halfinte seede no woodi, woni seede ala, winda no windaaka. O jaɓante, o wi kono noon si sabiti wonde o jaggutu, kanko tigi tooñi, kanko tigi bonni. Ɗo o yoɓay. Wa in kanat dananira faraddaha, ay wa in kanatil wadi'atu dananira. Si tawi o kalifu ko mbuuɗi wonno, faraddaha, o natti ɗin mbuuɗi halfinanooɗi, fi surratiha, ka saaku hum majji, ka maleti hum majji, summa halakat, refti ɗi perdi, ɗi boni non. Faqad ikhtulifa fi tadminihi. Haray luutondiraama fii yoɓingol mo ɗum. On adduno mbuuɗi e maleti hum, 50 millions. Mi natti maleti hum kun. E ɗi konta tawi ɗi timma. Jooni, si tawi ko adduno ɗon en kontuno, nattaama, kontaama, tawi timma, ɗon haray yo ustaas en ndaaru ko honno ɗum ɗuytori. Amma si tawi mi udditaali kun few, no addirɗon kun non, kun won ɗon, kun nattiraa non, mi udditaali few, on udditoyon tawi no manki, ko onon anndi ko wannoo ton. Yeddondaa si tawi on kontaano ko adduɗon jonnuɗon mi en kontaali. On udditi tun o wi o hino, ko 50 millions woni ɗo. Min ni, awa, on mbe, on mbi. Miɗo waawi ko uddutugol min tigi. O waɗaali numéro secret. Mi nattoyi kontaama ɗi manki. Ko hombo e men yoɓata? Ɗo no yeddondira moƴƴi non. Ɗo, ko hombo woni daaminu on? Woɓɓe wi, ko min yoɓata. Kono on wonday. Billahi, wallahi, tallahi. Mbuuɗi mi adduno ɗi, mi kontuɗi haa ɗi timmi si mi addi ɗi ɗo. Mi yoɓ, fawo e Allah mi yoɓ. Ɗum waɗi hakkunde musidɓe men ɗo. Mon tan njano non. Wonno gerewi molnani. Hakkunde sensindirayɓe, ɓeya kontaali, ɓeya ɗumannoy, ɓe jonni ɓe tun, ɓeya ɓe kontoyta e no manki. Tawi noon ko mon tan njano man. Gollooɓe okkike e muraandu. Jilɓondiri moƴƴi. Woɓɓe inni, min mi yoɓataa kono mi woonday. Min na billahi, wallahi, tallahi, ko ɗuytii ɗi arno. Naa ɗo ka, naa ka an ɗo ɗi ɗuytii. A perdi. Ɗon no metti fi. Almuhim, ɗo addaaɗo ka mum on ko holniiɗo. Ko kanko woondor nden ɓuri fewtude. So suusi, tawi o woondi, fota yoɓude. So aami woondugol ngol, o yoɓay. Kono noon o ya woonday, adduɗo on woonday. So Adduɗo on wondi. Adduɗo on wi no wakkili wondugol. Halfinanɗo on wi mi wakkilaaki mi dey wondugol. Ngara yo wakkilo yoɓugol, kono o yoya wondu tan. O wi, "Wa man ittajara," mo njulori, "bi wadi'atin," kalifu. "Wa dhalika," ɗum ɗo makruhun no aña. Ha, o wi, "Wa man ittajara," mo njulori, "bi wadi'atin," kalifu, "fa dhalika makruhun," wo ɗum no aña. "War ribuhu lahu," kono haray tono on, ko kanko jeyi mo. "In kanat aynan," si tawi kalifu on ko wonno ko hunde piihum, na mbuuɗi. Maana mum joni mi ƴetta, mi halfina o téléphone ɗo, téléphone keso. Yeeyi toon téléphone o, watto mo mbuuɗi. Ƴetton ne mbuuɗi, soodon goɗɗum, yeeyi toon, naɓa artira. E nder lewru, ƴettoyon, soodi toon sifa on téléphone walli noon. Tawa rimani on ɗon wano 200 000. Hein? Ɓeyni ɗum ɗo, si tawi wona min duŋani on, no aña. Ko waɗi tasarruf fi milkil gayr. Kono ko oɗo karaha ɗo, ko karaha tahrim na tanzih. No harmi. No harmi etta si oya andi, mi andoyi, min halfinɗo ma on wonde a yeeyiti o téléphone. Na téléphone mi halfin ma on ni. Ko sifa makko woni ɗon ko na kanko, tono on ko min duwa hendade. "Laysa li irqin zalimin haqqun." Yani lakkere tooñuɗo, o yangi, o ɓiri lakkere, mara haqqe few ko mere. Amma noon si ko min newnan ma, ɗum haray haala alaa toon. Haray ko an jeyi. "Wa in baa al wadi'ata," so yeeyi, kalifu on, "wa hiya ardun," tawi ɗum le ko marchandise, "fa rabbuha," haray jon kalifu on, "mukhayyarun," ko suɓina ɗum, "fi thamani," imma ƴettugol coggu mum on, "awil qimati," ma landagol qima mum on, "yawma ta'addi," ñande jaggutugol ngol, ñande yeeyugol ngol. Joni, kalifu on, wiya joni ko o téléphone ɗo, nane, ɗo, afan, "in kanat aynan," ko fanda ɗo ko hara ko mbuuɗi. Si tawi ko mbuuɗi, mi alfina joni, 10 millions kalifu. Ya sooda, ɗi yeeyita, sooda, yeeyita, sooda, yeeyita. Ha heɓoya ɗon wona 12 millions. Ƴetta 2 millions watta ka ƴiifa, o 10 millions manka mo ɗa. Mi ara, on wawi mbuuɗi hiɗi ɗo. Ha ɗum no heewi waɗede. Kalifuuji wonaadi e duncitoreede ɗin ɗo. Hara jommum annda, jommum no Europe, ma no Amérique to. E manque na non on ɗon 10 000 euros ɗon, ha si mi yahi mi ndaran, mi gayntira suudu an ɗum. En ɗo ɗum sen sali. Wonde ko ɗon taƴaɗa, tokkaɗa, taƴa noon, ronka heɓre ka tokka. E anndi ko ɗum woɓɓe goo waɗi ɗo. Addu ɗon inni ɗi noon na sen sefeɗi de. Ko yoɗi wonu dollar kadi woni dollar ɗo. E hoolagol hay seede ɓe waɗaka. Ay wiyama ko fii l'islam. En na awa min haray ko docteur en halfina ɗum, ɗum haray hato jina e no winde, hato jina no waɗe seedeji. Awa, amoden, 50 000 dollars ɗum waalo ɗo. 100 000 dollars waalo ɗo, ni tun miɗo ɗumanaade ɗo, haray ɗum. Si mi ɗumannike ɗo, mi ɗumantinnike ɗa. Ɗo ɗum ɗuman mi wara, mi ɗumantinnike. Ɗo mi ɗumantinni, ɗumantinni, ronki ɗumantinnoyaade. Tawi wonto e problème. Dan ɗo ko ta'addi. Kono kanko no wiiri ɗon, non haray. Si Allah faji ɗum fof o tokkoyi. Haray mo e jam. Kono si o taƴi ronki tokkoyaade, haray moƴƴa, ɗum le no heewi ka waɗi. Tawi ko piihum wano o téléphone ɗo, jooni mi halfiniima. Halfini Cheikh Bagna, ƴetta téléphone, anndi o téléphone ɗo, jooni acci mi yeeya o. On tumaati, mi sooda, ko mi sooda goɗɗum, mi waɗɗo, mi waɗɗo, mi waɗɗo, on tumaati mi sooda on téléphone, mi ɗumannoyo. Mi ara mi on téléphone, mi yeeyimo dey. E haray, kono hari ko mi ɗumantono mi soodoya goɗɗo goo. Jooni haray miɗo suɓina hakkunde piiji ɗiɗi. Yeeyɗa mo ko 1 500 000. Non, a bonni prix on, kono gasi. Addu ɗon. So Allah jaɓi, halfintaama hannde kadi. Ha, mi sikkuno bañan ko ɓe technologie, kono alaa, mi halfintaama hannde kadi. Ma min na, jooni, min coggu makko mi faalaaka few, puisque min mi yeeyataamo 1 500 000. Min na enen julaaɓe, ko ɓe yeeyoto téléphone ɗo, Samsung. Samsung Galaxy J7, golliraaɗo hitaande. On mi joginoo. Ah, oya mo joginoo, oya mo, on filmira en ɗo nde ñande. On, wono on, si on goɗɗo bonni on, qiima makko on ko jelu? Ɓen on de qiima mum on, min mo bonnani lan wano on, o yoɓay 1 700 000. Ɓay on gaani 1 700 000 heɓataa mo. O waɗe tagwim ñande, o calcule ñande oya yeeyiti mo nden. Prix on, qiima makko on nden ñande, min na adde 1 700 000. An ko 1 500 000 yeeyɗaa mo, a bonnu mo. Ɗum ko haaju ma jooni, ko téléphone ma yeeyɗaa. Min ko coggu téléphone an on. Hara ko qimndii mo ko yeeyooɓe annduɓe ɓen, ko ɗum mi lanndi ma. Ko ɗum o wi'i ɗo, haray on tigi ko goɗɗum e ɗum ɗo, kanko jon kalifa on, o suɓinaa, ko o ƴetti wo, haray halfinaaɗo on, ɓay jaka waɗi duguloyaagal, haray ko ɗum ɗon o haani yoɓude. En torike Allah yo Allah waɗu en hoolaaɓe, waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en yaajuɓe arsikaaji, waɗa en hulooɓe Allah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woɓɓe wi'i ɗo hari ɓe golliday. Yani goɗɗo e patron mum. O aray o ñawlo mo dala. Ɓe calcula prix fewndiɗo on ɗon. O yaha ɗin dalaaji ɗo nande o yeeyita ɗi. Konti o waafo dala on. Nde mo yoɓoya ɗi, o yoɓa ɓe franc guinéen. Kala ka ɓe ñawli dala, ko franc guinéen ɓe artiroyta. Ñande goo non o ñawloyi 1000 dala, 1000 dollars, o yahoyi ka artirgol, o artiri on 1000 dollars. O jonni patron, patron, nani wowiri. Jooni fewndo ɗo, prix mo ka adduɗaa ɗi ɗo, wona 1000 dollars dey, ko adday coggu 1000 dollars on e franc guinéen fewndo ɗo. Si naa ɗum ko 1050 dollars jonnataa mi. Ko honɗum woni ñaawoore ngal gollondiral? Gollondiral riba. Harmungal haram, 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 haram. En neeɓi wowlude wonde cewɗi ɗin waafagol alaa. Marchandise no waafi. Yahu ƴetta marchandise wo marchandise haa nde on fotti prix, nde heɓuɗaa prix on adda. Kono ka cewɗi, so a ƴetti devise, ko ɗon e ɗon jonnata coggu devise on. Sellataa ɗon awa mi addoyay nden. Jooni non, so a ñawlike 1000 dollars, e hoore yaa yoɓitoy 1000 dollars. Ko haalduɗon ko 1000 dollars fii 1000 dollars e nder lebbi tati. Délai on hewti, a aroy, a ndaara, fewndo ni, wallahi mi jogaaki 1000 dollars. Ko coggu majji mi jogii. Aane, ndaara le min ko dollar, ko haalduɗen ko 1000 dollars. Awa gasi jooni, calculen fewndo ɗo ni, fewndo ɗo dollar ko jelu fewndi. Ɓe tappa fewndo ɗon ko dollar fewndi kon nden ñande, ñande yoɓugol ngol, o jonna. Ɗo karamokooɓe buy no jaɓi. Karamokooɓe buy no jaɓi ɗum ɗo, wonde haray yo, honno wiyetee, yo yoɓu coggu ngu. Kono asasan, e hin ɗo 1000 dollars. E nder lebbi ɗiɗi, fii a jonnoyan ɗo 1000 dollars no hannde, no yeeye, no 1000 dollars no yaha, wi'en, 9 650 000, masala. Min nama haray jooni hino 1000 dollars on. Ɓaawo ɗo lewru, ko ya jonnitoyan 9 650 000. Ɗum noon dagaaki few. Ko waɗi no waawi ɓaawo lewru, lebbi ɗiɗi ɗo, tawa o 1000 dollars no waawi heɓude 10 millions e goɗɗum. No waawi wonde tawa hara ko, hara cippike, hara ko 9 200 000. No waawi ka? Ɓay na ene jogii, na ene serata bulonje e bursaaji ɗin. Ƴawgol cippo mbuɗɗin, na e junngo men, na enen serata ɗum. Ɗum ko non, ko to serete. Enen ga ko résultat on yiyeten. E awa ƴawi, e awa cippike, hooy ƴawi, hooy cippike. Ɗum waɗi ɗum ɗon dagataako few. Jooni noon, wano Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, o wi'i mo yeeyayno gelooɗi baqiye. O yeeyira ɓe haalda prix on e dinar. Wonde iɗa joganii mi ɗo dinar 100. Ɓaawo balɗe joyi e misal. So ari ƴantugol, o wi'a inna, "Ha, min na dinar mi jogi fewndo dey, ko dirham." Sa ƴetta dirham, calculen jooni, dinar 100 on ko dirham jel hawrata. Ɓe calcula ɗon, o ƴetta dirham on. E hoore prix ko waɗanoo kon ɗo marchandise. Prix ko waɗanoo kon ko prix dinar. Maanaa mum, no wayi jooni, on tigi yaha ñawla jooni o téléphone ɗo ko jelu. O téléphone ɗo, o ko, masalan, ko 200 dollars. Mi ƴettira mo ñaman 200 dollars. Ɗo haa fin de février. Fin de février aroya, mi ara yoɓugol téléphone on, min ha, ndaara mi jogaaki ɗo 200 dollars. Ɗum jogii ɗo noon farangine ɗo, ɓe coggu 200 dollars. Haray no dagii ka mi calcula min e yeeyo on ɗon, a jooni wala 200 dollars fewndo ɗo ko jel fewndi. Ɓe lanndo devise man, ɓe na fewndo ma ka banque. Ɓe na fewndo 200 dollars ko 2 millions hasaba kaari masala. Mi yoɓa ɗon. Ɗum ɗon, Abdullah ibn Umar no waɗayno ɗum. Kono on mbaadi ko ɓe waɗi ɗo ko dagaaki. Ɗo so o jaɓi o ɓeydi on 50 dollars e hoore 1000 dollars on, o ñaami riba. Riba laaɓuɗo poy, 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 poy. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullu daynin jarra manfa'atan fa huwa riba." Kala ñamaande pooɗande ñawluɗo on intérêt haray ko riba. Wo taw ndaaru jooni en awa, ɓay jooni awa dollarji ɗin cippike. Yo no gasa fewndo ko ñawlutono on 1000 dollars ɗon, on tumati hari 1000 dollars no heɓa 10 millions e seeɗa. Ɓay yahuno 100 dollars on feƴƴuno 1 million. Jooni non arti haa 960 000. Ka. Bon, jooni so artiri non, jooni o 1000 dollars hari no hitti, kono jooni hitta moƴƴi. Kono ko ɗon o jaɓata. So faalaka ñaamugol ko harmi, wota o feƴƴi 1000 dollars on hay mbuuɗu gooto. Torki Allah yo Allah faami e diina kan faamu selluɗo. Woɓɓe wo ɓe okki ɗo ɓiɗɗo maɓɓe debbo gorko. Ɓaawo neeɓitoyi, ɓe anndi on suka ɗon jaa ko shi'aajo. Ko honno ɓe watta? Ko ɓe jaɓutu mo. Jaɓutugol ngol na wiide so ɓe wi jonnutu, o jonnitaali. Yo ɓe ndaaru teŋe on, ɓe liɓa ɗon, ɓe ƴetta debbo jiwo on, ɓe yaha. O eddino, si ɓe edda timmi, ɓe okkitira mo. Kanko dewgal bongal. Fannu e nder sujudeeje ɗen kadi. Fii mi anndi ɗum falti ko yeejita, ko wootere ka ko ɗiɗi. Kono jooni honno immagol? Sujudu sahwi on kadi. Woɓɓe lanndii ɗo, on goɗɗo bonna ka nder julde, ko o haani sujjande sujudu sahwi qabla salam. O aroya, o tayyo haa o gayna, o sujja, o jiɓoo ko wootere o sujji ɗo, sujudu sahwi ka ko ɗiɗi. Ko honno watta? Ɗon yo ndaaru, si tawii wano 70% no ƴetti wonde ko ɗiɗi o sujji, yo salmin. Si tawii ko 50% ƴetti wonde ko ɗiɗi, 50% ƴetti ko wootere, yo sujju wonde, o jooɗo, o tayyo, o salmina. O wiyata kadi o sujjanay sahawun fi sahawin. Wo goɗɗo go kadi, o annda sujudu sahwi no fawii mo qabla salam. O sujja, o yejjita, jooni ko salmingol tun o hawto o daro. Sikka jooni hara ko sujudu julde, o sujji, julde nden lannaali mo o immanaade ka darnde wonde goo. Anndi ɗum fof ko yeeyugol e nder juulugol ngol. So wonti no juulde no yeeyude, no juulde no ƴantude ñamaale, no juulde no humude dewle, no juulde no muraaɗi no toon. O daro ɗum anta, e ɓe julde timmiino ko sujudu sahwi mi haanuno, mi sujji ɗum, mi immike kadi mi darike. Jooni ko honɗum o watta? Yo, est-ce que o fillito sujudu sahwi on? Masala mo mi yi'aali haa hannde. Piiji ko wonduɗen kon ko goɗɗo o ma arafahul awwaluna. Jooni ɗo fof ko immi kon o dari, yo jooɗo o salmina. Sujudu sahwi on ɗon, on walkani mo ɗum ɗon fof, inchallah. Yani sujudu sahwi no a heɓɓitaade piiji buy. Ɗo noon fii kala sujudu sahwi on, ɗum ɗo ko ɓaawo sujudu sahwi on waɗi. Kono inchallah, jotti sujudu sahwi, ɓannita ɗum ɗo inna ar kadi wonu ga. An kadi min jaɓani mo. Mi yi'aali noon masala on, hay gooto karamokoojo no woni fii mum. Kono no jorti, inchallah, Allah yaafoto mo ɗum. Woɓɓe wi'ooɓe nani no wi'ee hakkunde alansara e futuro Alqur'aana janngataake. Haray mi anndaa. Alqur'aana alaa fewndo janngataake. Bi maana alaa waqutu haɗaaɗo janngol Alqur'aana. No woodi waqutu haɗaaɗo juulugol few. O sallallahu alaihi wasallam no maaki, so a juuli alansara, accu ɗon juulugol taw haa naange muta. So a juuli subaka, accu ɗon juulugol haa naange fuɗa nge toowa seeɗa. Kono jannde Alqur'aana alaa, Rasul sallallahu alaihi wasallam alaa wo ko haɗanoo mo janngugol Alqur'aana, sinaa mo wonde janaaba. Fewndo wo fewndo, wi tawi alkamisaare nde ɗum janngataake, o anndi yimɓe ɓe faalata fowtaade, ɓe faala noon yimɓe fof yo fowto ɗon, ɓe harmina waɗugol ɗum fii yo fof yo fowto. Anndi ka ɗum haɗi mawɓe men ɓe Fuuta, ɓe ine menen alkamisa, ɓe ine alkamisa janngataake. Sa jannguɗo min, nani mo jannga alkamisa? Anndi menen waɗi alkamisa janngol ko harmu ɗum. Anndi ko fii no fowtoree tun. Kono ɓe hulɓiniri ɗon fii yo tiiɗu. Alaa ɗum ko sama kala non. Ɓe wi wo sonnaajo tortiiɗo hoore muɗum e dewgal muɗum, tawi na ella gorko on. Ko honɗum woni ñaawoore makko? Si tawi haa sonnaajo wi'i moodi muɗum, "Min mi faalaaka wonden hannde kadi." Moodi yo on tigi wakkilo tun mo sa yonini alladi aghnaki anni. Waɗɗo haa yondiniɗaa fii an on, waɗa min kadi mi yondinoo fii maaɗa, mi heɓa goɗɗum ko mi hilno. Kono jooni si tawi gorko on no waawi wa yette bariijo, mo waawi wiide, "Awa, si mi jondite hoore ma, a jonte lan teŋe on." Teŋe on no wonaa ko hiwranoo kon tun ñande dewgal ngal humetee. Hein? Valise on no naatori nder tongoy. Kaɓɓe goro ko naɓanoo to, awa ko fii teddungal, jooni teddungal alay foygitike jooni. Fof mo jogii haqqe hettugol ɗum ɗon fof. Ko woni o alaa haqqe wi'ugol min mi jaɓataa teŋe on, mi jaɓataa khul'u on, mi accitataama. Ɗum ɗon o maraa haqqe ɗum. Ko ɗum non ɓuri heewude e worɓe ɓen. Ɓe innay min, ɓay tun mi woñaa, mi hibba, mi bonna, miɗo waɗde ko mari feere kon fof, nii e nii, min to mi accitataa aduna. Si tawii worɓe 100 njomboyma, ko ɓeyngu am ɓe njombi. O woye. Ƴantu mo fereeji ko wannoɗaa kon, ko ñiiri peera non tawaaka ton few. Ko ñaamanoo kon fof, ko siɓɓe ma e siɓɓe makko ñaami. Waɗ ɗum. Amma valise on, tediri ño'aa kadi ñoɗi, ñoɗi artu. Kaɓɓe goro ɗen, ɓay ko waɗiranoo kon fii muɗum, hay haɓɓere goro quartier, fof yo artu. Tawa eɗen anndi dalil mum on, ko sonnaajo Thabit ibn Qais radiyallahu ta'ala anhu. Hadis on ɗo ka Sahihayn, oo ɗoo sonnaajo, o ari tawi Nelaaɗo, o wi Nelaaɗo, o wi Thabit o, o mettiraali lan, mi añiraali mo fii diina makko maa jikku makko. Fof tout est ok. Fof no moƴƴi. Kono la uridu kufra fil islam. Mi yiɗaa dullugol ka islam. Mi waawataa waɗande mo ko mi haani mo waɗande kon few. O metti lan cip, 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 cip. O mettiti lan few. Ah, aɗo maaki, ih. Ataruddiina ilayhi hadiqatahu? O jardin mo teŋirno ma, a jonnitay mo? O inni, hii, mi jonnitay mo. La noddi Thabit, inna sonnaajo ma o nde wa mettiti mo few. Jooni non ko ya jonnutu mo hoore makko. O wi, "Yee, Nelaaɗo, min himo welammi." Walla hara o yahaali. Nelaaɗo jeeji sonnaajo on. Sonnaajo on wi, "A jeejay ka a yamiray?" O wi, "Mi jeejay won." Wi, "Am wakkilaaki few." Nelaaɗo maaki, "Iqbilil hadiqa wa talliqha tatliqa." Ƴettu jardin on accitaa mo. O waɗi ɗum. Kono enen ɗo, muraadu. Janngugol. Woɓɓe lanndi si tawii wontuɗo e janaaba no jannga wano adkaaruuji ɗin, tentini wano naatugol ka hurgo. Si ko naatugol ka hurgo fii wano lootagol maa huntugol haaju, no sella ka o jannga ɗin adkaaruuji. Kono wontuɗo e janaaba, o haanaa janngol Qur'aana few. O haani ko lootagol janaaba on. Nabi sallallahu alaihi wasallam, himo jantuno innde Allah e alhaaliiji makko ɗin fof. Mo janngano Qur'aana e alhaaliiji ɗin fof, si wonaa mo wonde janaaba. Wa laysa al janaaba, si wonaa janaaba. Janaaba on, si mo wondi e muɗum, hay jantagol innde Allah o heewataano jantade, illa himo wondi e janaaba. Haray on tigi no foti e lootagol ɗum ɗon few. Ko adkaarji ɗin, adkaarji seeɗa ɗum ɗon, fuqahaa en no newni. Kono yo on tigi eto o itta ɗum ɗon e ɓanndu makko ɗum, maadaama no woodi no o ittira. Si tawii ko ndiyan woni alaa, ma o sella, o waawataa duncitirgol ndiyan ɗan, yo taamo. So taami ko ɗon, himo waawi janngude Qur'aana, mo waawi jantaade innde Allah, mo waawi waɗde piiji ɗi fof. Si taamamuye on, looto e lonngal fof, maadaama haray nganto ngon no woodi. Omo yejjiti alansara ni, fes o yejjiti alansara on, o juula futuro, o juula geeƴe, o waaloyo jemma tun, o miijito e calcul ji ɗum, inna, "Hee, hannde mi juulaali alansara. Ka embouteillage tawnoo min haa mi hewta mi juula, mi yejjitiino few." Honno o watta? Ko ɓuri sellude kon yo juulu alansara on, pet, o yoɓa alansara on. Futuro e geeƴe selli. Maalikankoɓe ɓen wi ko bee o fillitoo futuro on e geeƴe ɗen, ɓay tartibu on kamɓe ka maɓɓe ko waajib. Kono ko wiɗen kon ko ɓuri sellude kon, maadaama o yejjitu, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man nama an salati fal yusalliha idha dhakaraha." Mo ɗaanike e julde, maa yejjiti nde few, si o annditi nde, yo juulu. O wiyaali yo awa kadi ko heedi ɗon kon fof yo jokkindir. Si on tigi taamike jooni wonduɗo e janaaba, o heɓaali ndiyam, o taamori sabu anngal ndiyam, o juuli, maa o janngi Alqur'aan, maa o meemi Alqur'aan on. E so heɓoyno ndiyam, haray hannde kadi jooni ɓay o déjà o taaminoke, o juuli, haray lanni janaaba on, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, o wayi. Ɗan maaki, "Fa idha wajadta al-ma'a fa amissahu bishrataka." Si a heɓoyi ndiyan, o wi leydi ko laaɓal julɗo hay si woni duuɓi 10. O wi kono si a heɓi ndiyan ɗan memin ɗan guri ma ngin looto. Haray no waɗɗi ka o heɓoyi ndiyan wo no waɗɗi mo haray ko yo looto. Tawde hay si o taamike o juuli waktuuji jowi. Ɗum noon ko taamori ko ɓay feere alaa. Ko waɗirte ɓay feere alaa, kono si feere heɓike ɗum wattaake koy. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha.